weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi ba fata dingiray fallemma ko on waktu yoni ha to ñoro jembuko kame masina ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal alhamisa capantati nduɗo hen lewru gasi haalaɓi ñawore hakkude mambay ña kami ousmane sonko ɗum ko caggal nde ousmane sonko takkuno mambay ña ne dirtini ko préji jonɗi no fewi on nayimo yeeso lawol juge ñawowo subaka hande o ƴetti pellitala lebbi ɗiɗi o taƴinama ɗuma omo yeɓa kene tolno e temedde ɗiɗi milliard ko préje france CFA to leydi mauritanie avocat ji honnoɗo hooreji leydi mauritanie woni mouhammed wul Abdullaahi Saar caggal nde ɓe middi ɓattake hanki o faade suudu ñawore nde noksoɗa ñawowo jaɓani ɗaɓɓande mabɓe ko yinnodeɓe gonnoɗo hooreji leydi mauritanie yalta kaso hayso tawi woni koya dowa sarɗi to leydi mali ñorodi sahel mouhammed wuldu cheikh hama hulla woni sarif boya haydara holliti yaltinani ɗin konguɗi gam haalde ɗum ko fate banggue townorgal kesal leydi ndi hayso tawi woni vidéo jaltuɗo ko ɓoyɗo ko haalno ko fate banggue guilay hoorejo jagoɗo laamu ibrahima aboubacar keita to leydi guine konakiri ñawoje kettogola 28 septembre 2009 ne jokki e nder leydi ndi hanki o ko goto e settotoɓe holliti yi wonande tumba toon to stade kono wo anda so tawi ko on ɗoɓi ngol guinol walla ala kabruji men manawen ha to côte d'ivoire burkina faso man jaha to guine équatorial ghana congo brazzaville ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗena gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to korjinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ko haakono haako wargani witta ko ala rewam ala effet a yarat tan aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele ɗaɗi cukkiɗi ƴiƴam pendiɗama ha jeeyi sababu jaaɗo e ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koppi musoji ɓandu musoru sa jokkodire gorelte ma yiito hen hoore maɗa an joguiɗo tension AVC ɓandu jaaɗoru artina e kala saaha jungo walla ni paygal ene wappiti walla ni ene jaaɗa aɗa ɗon ka hayyade ni jama ni juma ni jokkoyde enɗam jokkodire gorel teya joni keɓa hen ko laaɓi gorel teya sa yiɗi yaade to site mabɓe internet jangana hoore maɗa ha keɓa ko ɓuuri labde mbatta ko www.gorelte.com ma jengan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorelte joni min dokkuma ɗen tonggode so tawi koto leydi mauritanie gonɗa jokkodirta koye boy ñasa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi sénégal gonɗa jokkodirta koye mamadou gayda 77 128 23 46 so tawi koto dakar marché zingue jokkodirɗa koye amadou isma ndiaya 77 426 68 04 so tawi gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto états-unis de amérique jokkodirta koye abouso kawral fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto france koye amadou ba 06 52 19 76 71 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese meɗena
ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an jogiiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannungal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗen ciggam nangue wulgue diaw are moɗon addemon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turki ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congelan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigoji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya
ciggam nangi wulngi jaw ene jogi congélateur ji solaire badden hen dando taw ko nangi dognata ɗuma kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande capantati mbooy hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo men Seydou Abouba bismotoɗen ko musidɗo men ceerno Ibrahima Seydou Kane omo artana men seeɗa gueɗe keɓojema taw koye nder korka ma taw bonnata korka taw ɗum koko yaafa ceerno Ibrahima Seydou Kane ɗum woni hande yewtere nde cuɓaniɗa men ko fate banggue ɓen hettotoɓe jayde Weltare TV. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum assalam wa rahmatullahi. Ceerno men ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe radio Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. En ñaguima Allah yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe ɗe yo yaafo en ko taatiɗen e ko perguirɗi en foof. E en garti e wasiyaji men korka walla darsuji men korka eyi ha hande jeheten ko e ko ganduɗa ɗum ɗo so tawi neɗɗo heptima neɗɗo e nder lewru korka ene yaafe wonande on balduɗo e ko wiyete janaba ko jamma a rendi e cuddiɗo maɗa gila fajiri feerani ndenduɗon joni noon weeti fajiri daari feerde a dañani ko looti ndiyam ko lootiɗa a lotaki janaba a jogui ganto a ronki no lotoriɗa walla a lotaki a waldi noon ha weeti a continat ñalawma ma o tan koramo ɗum hatta korka ka hoorede kadi ala ko bonnata e korka he so tawi a rendi e cuddiɗo maɗa a fini aɗa finde janaba a lotaki ɗum hattama hoorde ñalawma o kadi ala ko bonnata e ñalawma he haydara a continue ñalawma ma ko warka sa yiiɗi ñalda e janaba he guila subaka ha hiiroɓade kay ganto aɗa jogui ganto a wawa lotade a dañani no lotoriɗa so tawi noon a fini aɗa finde janaba tan a sikki an so tawi neɗɗo finde janaba ko ta'wil qarib wiyete a sikki neɗɗo so finde janaba tan hoorata a waasi dawrude korka eyi oɗo ñalawma a yoɓanmo tan a watta kafara ko tawil qarib wiyete joguiɗa hen ko tawil qarib cikkuɗa an so tawi tan neɗɗo waldi e janaba ɓaade lootaki dawrata korka mbasɗa dawrude korka ay oɗo ñalawma so korka ma yi a yoɓoyanmo wiyetaki kadi ma mbaɗa kafara walla ala hol goɗɗo jafeteɗo ko on debbo jerwotoɗo condi omo jogui condi omo yerwo lacciri walla omo yerwo cakri condi ndi no yerworto ni ene waɗi poussiére o ene natta e kine makko ene natta ha heɓoya goddol makko ha heɓoya fulkuru makko ay o kadi ene yaafa walla ala o ko unowo machine o omo una gawri ndi poussiére gawri ndi ene naata e makko ko ɗum ko liggorgol makko o kadi omo yaafa poussiére natowo e makko o condi ndi poussiére condi natori e makko ndi kanko kadi oɗo omo yaafa kono on mo liggaki ɗon e kanum so darima ɗon poussiére o naati e muɗum kanum ene waɗi goƴa ene bonna korka muɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ibrahima Saydou Kane to ligsey baggorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. On jarama. ceerno Ibrahima Seydou Kane golle ma jooɗi peewi keddoɗen koye kabruji men leydi Sénégal subaka hande o tribunal Dakar taƴi ñawore hakkude Mame Mbaye Niang kame Ousmane Sonko adduno oɗo poɗendure kala ɗum ko caggal nde Sonko feññinno e haalande muɗum wonde wiide oɗo henna jagorɗo tourisme Mame Mbaye Niang nde ardino catal gotal e gollorɗe leydi Sénégal dañino ittude toon kene tolno e 29 milliards ko preje franc CFA on noon nde nani kan haala holliti yo addan ɗum dalil o addana ɗum ko laaɓi wo hollitino omo jogui ɗereji e dalil kala o nayimo yeeso lawol e kala saaha non nde ara ala kala dalil gaddeteɗo ala kala ko laaɓi ko addete waɗama noon va-et-vient ha subaka hande o hayso tawi woni kanko Ousmane Sonko o tawtoraka
ñawore nde tawtora ko avocat ji makko kame yaadiɓe makko kala e yeeso ñawowo nde ɓen gaddi certificat de médical wonande 16 ɗuɗo hen lewru nde o iwno toon to tribunal o wattidi ko toon to clinique suma assistance caggal nde docteur goto e docteur e makko windinimo wonande kayit certificat médical jogorɗo gasde ñalawma janggo capantate goo ko wona ɗum ko noon kanko on gardiɗo tribunal o wo jaɓani ni ƴettude ngol kayitol walla ni larde on certificat de médical wonande omo jogui fodde wawde foftade ko wona ɗum ko noon ɓen hojjiyanko maggo jiiɗi ƴettude konngol kollita so tawi neɗɗo mon arani konngol alana mon ko ɗon ɓe geddi ɓe jalti saalo ko nden noon procureur yinno ko yo taƴane lebbi tati kaso he lewru woturu taw ko ferme o yiyata nangue ko wona ɗum ko noon ñawowo taƴinimo lebbi ɗiɗi eɗen gandi wona criminel ko ñawore fenade nde o feñi e dow neɗɗo nden ñawore noon joomum dumbetake kaso kono firti ko ñawama duuɓi ɗiɗi omo yoɓa kene tolno e temedde ɗiɗi million koppareje franc CFA kono en keɓani taw andude Ousmane Sonko ko fuɗɗi haalde hen ko wala ɗum ko noon hujjiyankoɓe Mambay Niang kucciti e jaydeji kolliti gañima ndiɗo henna gañari ndeɗo henna ñawore nde ganduɗa ko ñawore ɗemnode jiiɓade no feewi e kala saaha nde won nodda ko maw nodda sukaɓe leydi yo jaltu ceppa ha waɗa dukoli kame kareli musdi no feewi ko wona ɗum ko noon kanko Ousmane Sonko o yahani toon to tribunal ngam hanki hollirdemo wonande hojjiyanke makko giwnoɗo toon to leydi France taw kadi ko biyeɗo Juana Maranko taw kadi ganduɗa ko franco espagnol garnoɗo ha to bowal laaɗi diwoje ngal AIBD Blaise Diagne ko ɗon waɗa refule nawta ɗum ko caggal e haalande mum nde haalno won konguɗi ɗi haale mawɗi ndi ɗum jeeyi sababu noon wala fodde yaɓɓude koyɗe makko e nder Dakar hujjiyanke makko goɗɗo biyeteɗo Ousseynou Fall kañumne ittanoma e diɗɗal avocat ji caggal nde dañi hen won e sifa ferguitere ko hen wonde kala ndeɗo henna ñawore gasi ha laaɓi kono kadi siftinde on kanko Ousmane Sonko ndeɗo henna ñawore yande nde haɗatamo jeeyede e sumgoji 2024 saabu wona ñawore criminel ko hen wonde kala ma on kettoyo hen e jayde arore kabruji men ɗemngal pulaar keddoɗen ha joni koye ɗiɗon fannuji ko fati banggue seppo ngo yinno waddi ɗum hanki o laataki hay so tawi woni ko hiiri ko heeɓino woni yami o heeɓino woni winoɓe ma ceppu ala kala ko laati ɗum ko caggal wonande ɓeena yaadiɓe yeewi askan wi nde moɓodiri ɗum noon yinnodeɓe ko wadde ko fati banggue conférence mabɓe ɗon ɗo ñiɓirde wonande landa ɗon ɗo ñiɓirde landa Déthié Fall ɗon noon ɓe jinno wadde point presse mabɓe ko ɗon tigui garnatuji tawiɓe ko ɗon kadi kamɓe kala ɓe carodiri e dow ndiɗon mbadi keddoɗen ha joni koye oɗon sifa caggal ceerno Bokum nde erino ɓiɓɓe Sénégal naɓe nde dentoto rewde caggal Ousmane Sonko saabu ɓe ganda kala ɗo jogori na noydemo e ɗiɗo henna noddali ɗi o noddata goɗɗo nodduɗo ko Moussa Diop mo ganduɗa wonino gardiɗo Dakar Dem Dikk holliti ɗum ɗo henna ko ñawore hakkude ɓiɓɓe gendi ndi findirani politique findirani e dawrugol haydara neɗɗo so noddama foti ko notoyade sukaɓe yo ndento nadde wone ereraji ko wona ɗum ko non gouverneur de Dakar haɗino hanki o eɓatake mo yaltinno doggol ñalawma hande o ko wiyete moto walla moto saret foof tugganma 6 heures ha fayanma minuit 30 ɗum noon ko yidde addude nden ka ekkisal e nder leydi ndi kala beele ɓiɓɓe leydi kala gona e jaam e kissala keddoɗen ha joni koye leydi Sénégal transport Dakar Dem Dikk yowi ɓoggi mum kala ligne uji mum yagara ñalawma hande o kala gam teskede e kala saaha so tawi woni seppoji mbaɗi tan wonande bisuji mabɓe keewi hen ko helede tinama noon subaka hande o pelɓodiral seeɗa banggue hedde cité Keur Gorgui kono kadi ngal pelɓodiral yaawi police sarde ɓeena
sukaɓe yinnoɓe moɓodirde gartaten koye batu jagorɗo hanki horejo leydi Sénégal Macky Sall o félicité woni o yonni no feewi wonande baroɗe teddungal polgol ngo ɓe dañi ha ɓe mbawi yaade wonande toon to leydi Côte d'Ivoire taw koye kawguel kuɓeeri Afrique tijjandi 13 janvier 2024 o jaari ɗen baroɗe teddungal kanko mawɗo leydi ndi Sénégal o erima gouvernement makko ha tenti noon e jagorɗo tambiɗo ko fate banggue kuɓɓama leydi ndi casama nde ɓeydata darde e sembe ha tenti noon nokkuji rural ɓurɗi lobbinade nde leydi Sénégal ha mbawa dañde kuɓɓam timmuɗama beele kadi moni kala yalta e niɓɓere e nder on batu jagorɗo kanko mawɗo leydi Sénégal wo erima jagorɗo jangde Cheikh Oumar Anne nde ɓurata ɓeydude darde ko fate banggue duuɗe Qur'anil Karima ɗum ko caggal jonɗeli ɗe o joddino e ɓen jangguinoɓe Qur'ana ngam yidde windidde duuɗe Qur'ana e hestitinde e wallidde ɗen duuɗe ha ɓuura yarude yeeso ngol binditagol jogorgol fuɗɗade avril 2023 woni tan lewru fanduɗo hen ndu so tawi jomiraɗo haaji hanki e batu jagorɗo kanko mawɗo ndi wo yonni catal ANA darningal ko fate banggue pêche agroculture taw kadi ganduɗa ko fate banggue pêche culture taw ko awde liɗɗi remde ɗum e beeli ganduɗa hande o yoga e leydi ndi won nokkuji kewɗi puɗɗiɗi wadde ɗum wo erima jagorɗo awo nde ɓeydata hen darde timmude no feewi beele kadi ɓen hoɗɓe dowri ha ene hoɓe liɗɗi kala mbawa dañinede guura liɗɗi tawno on fannu kadi ko fannu jawɗo ƴellidde banggue awo liɗɗi e nder leydi ndi Sénégal to Sénégal keddotoɗen gaten koye mandittare leydi Sénégal ɗum tijja ko nayi lewru avril fanduɗo hen ndu colonel Emmanuel Gomis yaltini konngoli mum o holliti kanko on colonel ngoɗon maajo waɗata ko waylo maajo koninkoɓe waɗata ko waylo ngam teskede hawri koye lewru korka mawɗo leydi ndi arata ngal ɗon bowal ngal ɓe jogori majje kamɓe ɓen koninkoɓe leydi ndi ngam duuɓi 63 leydi Sénégal mandidde ɗum ko 9h30 kono kadi ɗin majjeli puɗɗoto ko 10h kene foto wonde waktuji ɗiɗi e feccere woni ko duumoto colonel Mbaye Gueye holliti gueɗe kewɗe ma jiye toon ngam kesamago armée gendi leydi ndi Sénégal to Sénégal keddoɗen jeeheten ko ha ton to Ziguinchor taw yentona musidɗo men Amadou Ishaqa Kébé hol kabruji garanɗen to Ziguinchor ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar assalmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi seppo mo hanki waɗi ɗo henna ina wayno 10h subaka nde yoni nde préfet Ziguinchor holliti hokkiɓe yamirore yoɓe mbat ina wayno nde 3h yoni nde no ɓe ummi ko Lindiane Ferruto e gouverneur joni noon kamɓe nde wonno yimɓeɓe notaki no fewi hanki correspondant men Zig FM namdima holko waɗi yimɓeɓe wasde notade hen kamɓe sukaɓe kolliti goho koye lewru korka ɗiɗi ina wuuli joni noon nde wonno kamɓe de ɓe kolliti wona ni ɓe jinno ko pooɗen duure saabu ɓe mbino soɓe dokkama koɓe waɗoɓe soɓe dokkaka koɓe waɗoɓe ina wayno seppo hanki ngo kamɓe notaki hen so tawi en garti eɗen gandi ñalawma hecci hanki o ɗo de tribunal Ziguinchor woppiti holɗon prisonnier ɓe nogas kamɓe fof ɓe goppitaɓe ɓe fewti tote galleji mabɓe joni noon eɗen gandi rewɓe société civil ɓe mbaɗi marché mabɓe hecci hanki ɗo e nder Ziguinchor ɓe kolliti kamɓe de ɓe noddu ko deeƴal ɓe noddu ko jaam yo laamu ngo e oppose aji ɗi mbawa jooɗodade saabu jaam puɗɗiɗo wonde ɗo e Casamance o moɓe gaawi o ɓe jiiɗa bonna fuɗɗitima urmitade noon eɓe gandi so urmitima ala ɗo haaɗi ɗum noon eɓe noddi laamu ngu e oppose aji ɗi yo ɓe mbawa jooɗodade ɓe mbawa haaldude so tawi nummima ɗon eɗen gandi ngule kiine ari ɗo joni noon jangde nde ala ina wayno sukaɓe kamɓe fof kuccade ko to e maayo Bududi koye leegal Ziguinchor toon jimi ko e maayo ɗum noon ɓe kolliti kanko oɗo Mamadou Cissé o yeehi to almameɓe yo ɓe mbat hutbaji mabɓe aljuma garowo pour wawde rentide sukaɓe e ngoɗo maayo e alhamdulillah rabbil alamina maayo ngo wayri wadde ɗo holɗum sukaɓe sankade
kono noon sukaɓe ɓe eɓe kulli heewɓe joni nana jaha to maayo toon ñallata ɗum noon yo almuɓe kaali yo sukaɓe mbaw rentade weltare TV musidɗo Ahmady Sa keɓe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yalla ke waldede Amadou Isaga Kebe sen giwi to Ziguinchor Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie gouvernement leydi ndi holliti taw koye mbadi jagoɗɗo diine leydi ndi woni daha wuldu sidi hakkude makko e jagoɗɗo tambiɗo gueɗe hajj umra mo Arabie Saoudite nandiral keɓangal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to banggue hijjore hikka nde 2023 Mauritanie ma waw yaltinde kene tolno e ujunnaje 350 taw ko ɓen yahoɓe Makkatul Mukarrama ngam hitande hikka nde kono kadi teskede ko faade banggue cogguji biyeji koko ɓeydi ɗum noon latoto ko 10 juin ha 10 lewru juillet so jomiraɗo Haji Mohammed wulde Cheikh Al Qaswani hanki waɗi haalande mum mawde no feewi holliti Mauritanie waɗi dawal mangal no feewi ko fate banggue haqqe innama aade ko wona ɗum ko kadi o holliti wonande Mauritanie fayi koye sumgoji sarɗi yankoji kono ne kadi sumgoji sarɗi yankoji e ardotoɓe commune aji kamene wondi e régional o holliti maɓe daro hen ha kala gueɗe mum dewa e lawol reway potal reway lelawala reway ñawoje taw ko labtude watta mokoña watta guyka Mauritanie o sahani dari e potal ngam fondude ɓesguji leydi mum kala omo eri ɓiɓɓe leydi kala kañumenne nde bindi caggal binditagola nde battata haqqillaji men iɗo henna sumgoji beele kadi wona sumgoji ɓurɗi mantinade e nder sumgoji leydi Mauritanie to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni batu jagorɗo hankimo leydi Mauritanie e nder on batu jagorɗo ɓe jaltini e ɓoore mawde ngam yidde darnude catala tawgal catala ko keblo wala rewɓe kame sukaɓe rewɓe e fannuji kewɗi certuɗi no feewi beele kadi wawde ƴellidde jokkodiral hakkude rewɓe Mauritanie kam e laamu leydi ndi haaɓe ɓuura wawde heblade taw koye yoga e hebloji kewɗi jayde alahbar holliri wonande hoorejo jagorɗo mo leydi Maroc woni Akhanousa o hakko yewtere hakkude makko e Jeynul Abidini gartiɗo patronat en mo leydi Mauritanie ngam ɓeydude jokkodiral e ngaluji jomen ngaluji taweteɓe to Mauritanie jomen ngaluji taweteɓe to Maroc beele kadi ɓuura wawde irde ngaluji mumen e nder leydi Mauritanie hay mbawa tiggidde yogay ngaluji kene ɓamta hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ngal kaldigal laati ko hanki ñalawma o tribunal Nouakchott jaɓanani avocat ji wonande gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie Mohammed Ould Abdel Aziz ɗaɓɓirnoɗo wonande ngal tribunal beele heɓa jeytari hoore mum no fotiri kala hayso tawi woni koye dow sarɗi kono noon wo jaɓanaka ɗum hay seeɗa police mo Mauritanie fawi juuɗe muɗum e fedde bandeji wujjunoɓe to jeere masjid al maghriba ɗum noon fawi juuɗe mum e mabɓe ko commissariat mo Elmina caggal tan balɗe ɗiɗi eɓe gujjuno toon kalis jonɗo no feewi oɗo saaha ɓe darima yeeso procureur ngam ƴettude visa ji mabɓe faade to kasso sengiwi to leydi Mauritanie waɗɗani Maroc subaka hande o ko accident musɗo waɗi taw koye bis goto janɗo e lekki caggal nde o dogi dogdu sattudu o wattidi dogdu makko yande lekki yimɓe jeeyo mbasi en pittali men no gasen jeeɗiɗo gañima hen 12 ene tampi no feewi waɗɗani raba lamorgo leydi ndi ko wona ɗum ko teskama accident ji ne keewi e booli leydi Maroc hittande ujunaji ɗiɗi no gasi ɗiɗi yawtunde kene tolno e ujunnaje 300 e goo fittandu woni ko heddi ɗiɗo henna taliji ngam teskede accident ji ene keewa e kala hitande arde e booli leydi ndi sengiwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali catal qimotongal ko fate banggue codgol armeji e nder windere nde ha tenti banggue Afrique teskama ɗiɗo henna duuɓi cakkitiɗi gila tan transition laamu leydi ndi naati e juuɗe ɓeɗo henna koninkoɓe teskama leydi Mali ene jeeya hande o e leyɗele Afrique ɓurɗe wawde sodde armé yeeso Angola kame Nigéria ɗum ko gila tan junte militaire ƴetti laamu ngu ngam rende ndimagu e kisala
to bange sahela ɗum fuɗɗi ko gila 2020 ha yettiɗo en budget mali kala so tawi rendinama feccama hakkude teri nde feccere fayi koye armé ngam yidde gembude e dadde wonande koninkoɓe leydi mum ha jaam ɓuura wawde artude e nder leydi ndi holliti ɗum ko cetal tambingal ko fati bange oɗon fanno o saaha leydi mali ɓuura wawde addoyde armé ko to leydi Russie kene wona 4 kala temedere ko wona ɗum ko noon tugganma tan hitande ujunaji ɗe 17 ha yetti hitande ujunaji ɗe 22 aɓe gaddoya armé ji to Brésil, Chine, France hade mette arde e fade Afrique du Sud, Espagne nonne kadi Turquie ha fayma Émirats Arabes Unis, États-Unis d'Amérique 2020 ɗeɗo gueɗe kala Mali ene ƴeewa rende leydi muɗɗoma to leydi Mali kedana joni caggal cimtol loni taw basi koye MINUSMA loni taweteɗo to leydi Mali 2022 hollirde wonande haqqeji innama ade en jaɓɓama e leydi ndi ha waɗi wargoji musdi kene tolno e ujunere e temedɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo wara fodde yaɓɓa kene fotto wonde ujunere e temedere e capanɗe jeetati goho tugganma tan 2022 kene fotto wonde capanɗe 5 taw koye kala temedere woni ko yaɓɓa haqqe innama ade ɗum noon yaɓɓi ɗum ko ɓen pelle joguitiɗo arméji capantati e tati e kala temedere ɗum yaɓɓi ɗum ko armé leydi ndi ha ganduɗa to muura kene tolno e temedde tato jamburu wara toon Abdullaahi Diop jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mali holliti yonnani ndeɗo sifande taw ko nde gonga yoɓe jurni to sifande mabɓe jaɓani oɗo henna sifre mo yaltinde ɗuma wonande MINUSMA mo lonni ñorodi sahela Mohammed Wuld Cheikh wa Mohammed Wuld Cheikh Hamahullah woni Sharif Bouye Haydara Sharif mo ñoro yaltini haalande mum ɗum ko caggal vidéo ɓoyɗo caktaɗo yimɓe hewɓe kolliri ko vidéo kesomo haali ko fati e banggue tugnorgal leydi ndi kesama ko fati banggue laïcité leydi ndi o holliti ala kala ko haali hen so wona haalande o haalno e oɗon vidéo ɗum noon ko guilay laamu Ibrahima Boubacara Keïta nde wonno hoore jagoɗo leydi ndi Boubou Cissé ɗum ko caggal nde debbo goto wonno jagoɗo jangde leydi ndi ha haali ko fati banggue jagoɗo rewɓe e dewle sukaɓe rewɓe taw koye dewle diine haali hen hawo jaabi hen ko wona ɗum ko kanko leydi Mali wonde ɗum laïcité e wonde ɗum leydi islamique kala fote makko nde tawno won leyɗele no godi ko laïcité haɗani l'islam duumade hen ha ɓuuri duumade ni e leyɗele l'islam ɗum noon firti kala ko wawi wonde yo jaam duumo laato ras bacca Mouhammeda Yousufa Baccoli gendiyanke mo leydi Mali nangganoɗo guila ñande 13 nduɗo lewru wedda e kaso tribunal civil mo Bamako holliti ñawore makko ko 13 lewru juin ɗum ko caggal nde o yaltinno konguɗi makko faade banggue mayde Boubey Mayiga gonnoɗo hoore jaggoɗe leydi Mali jaltuɗo ɗon to clinique Bamako 2022 o joofi peɗeli ko laamu leydi ndi yooɓi fittandu makko to Ansogo ko bisuji 3 minicar ko kañumen jana dogoji nder commune aji taw kadi koye nder diwan Gawo ko toon ɗi paano kamɓe ɓen joguitiɓe arméji yanɓe mabɓe ɓe ɓoori ɓen kala ko joguino guila e téléphone aji cuɗari haalisaji kanŋeji ala kala koɓe ɗaccaniɓe haydara kono kam ɓe keɓani hen fiyede haydara camion goɗɗo jellunoɗo nayyi ha heewi ne faano luuma nokku biyeteɗo aéro ɗon noon jihadiste en paddi on camion kala ko wonno ene daaba kala ɓe ɓafti haalaɓe ɓe nawi hade koninkoɓe famarde taw ɓen mbaɗi e ladde jeehi boli mumen sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry wonande kettogol tribunal 28 septembre 2009 e wargoji bannoɗi o wiyete ko Lusseynou Fall omo jeeya e arɓe settade wonde ko yi o holliti omo wonno toon to stade ɗum ko ñalawma hanki o holliti o yi Tumba Jakite arde toon to stade kono o anda so tawi ko on ardi walla ko on yamirta pellugol walla goɗɗum komo andi gam on faabima toon yimɓe heɓe kala saaha caggal nde avocat woni Blaise Ngomo namdimo gueɗe goɗɗe o artata koye ndiɗon mbaadi sengiwi to leydi Guinée paɗeno ko to leydi Côte d'Ivoire tinama hanki yimɓe ɗiɗo mbartima to Abidjan lamorgo leydi ndi
wiyete ko jabate bala kanko noon o liggoto koyno ko finance état leydi ndi ko kanko haɗi joom suudu makko e ɓiɓɓe makko ɗanade ɗum ko caggal nde o diwi 6e étage kuɓeje jeegom tegodirɗe ko toon o diwi hoore makko o diwni hoore makko nde o yani o heddodaki e wonki makko wacci debbo kame sukaɓe luskoji no mbaɗaka andaka ko saabi oɗo saha wartademo debbo e sukaɓe koliti ala kala ko tinirimo e caɗele goɗɗuma kono kam ko jeeyi sababu ha baba galle warti won ko woni ɗon e goddol mum ne ronki yo ɓenno ko wona ɗum ko noon soko gorko goɗɗo bartiɗo ñalawma hanke o ko pont de péton mo yeppugo kañumne andaka ko jeeyi sababu weddi hoore mum koye on ponde yani heddodaki e wonki muɗuma to Côte d'Ivoire ko fate banggue kawguel Afrique battowel 34 ɓiwol laawol jogorgol yuɓɓinede to leydi Côte d'Ivoire 2024 hitande fande andama daɗo ko 13 lewru janvier fuɗɗoto ngal kippodiral toon to Bowal stade Alassane Dramane Ouattara to leydi Côte d'Ivoire to Burkina Faso armée leydi ndi holliti yoɓima pittali kewɗi no fewi ɗum ko ñalawma heccenke o ñande 27 woɗɗani kerol leydi Mali koye lana mabɓe ndiwo ɓe tolniri bomboje cattuɗe no fewi taw koye ɓen joguitiɓe armée ji nottorteɓe jihadiste ena to leydi Burkina Faso moƴƴitini jokkodiral mum hakkude mum hande e Corée du Nord ɗum ko caggal nde tañño oɗo saaha ambassadeur leydi Burkina Faso ɓoyata ma laato toon to leydi Pyongyang ngam jokkodiral ɓeydude e ndiɗon mbaadi to Guinée Équatoriale ɓi hoorejo leydi ndi ɓi hoorejo leydi ndi woni biyeteɗo Carmela Ovono Obiang mo ganduɗa tuumaɗo e lebte fiide sagataɓe tato taw kadi ko nayo ni jeeyaɓe leydi Guinée kono jogui ko nationalité espagnole en ɓen portimo plainte to tribunal Espagne Madrid caggal nde o nodda yo notto o jaɓani yaade oɗo saaha ɗum ko caggal lebte musde ɓe o lebtuno ɓen kono ngal tribunal waɗimo mandat d'arrêt kala ɗo yiya yo nangue toggana jiyanɓe certude e ñiŋoje wonande hoorejo gardiɗo suudu sarɗoyeji ndu leydi gardiɗo suudu sarɗoyeji ndu leydi Gana ñiŋŋi no fewi Kamala Harris wonande cukko hoorejo leydi Amérique ɗum ko caggal nde waɗi jillu mum jamma hirande on haali toon ko fate banggue leydi Gana foti ko lawɗinde e suudu sarɗoyeji mum ko fate banggue gurdam LGBT e nder leydi ndi woni debate gorkati en keɓa fodde mumen e nder leydi ndi Nana Akufo-Addo arani hen no fotiri kono kanko on o holliti ɗen gueɗe ko cofɗe wona gueɗe ɗe poti jabde e nder leydi mabɓe to Congo Brazzaville ko pétroliére goto mo Danois taw koye pavillon libérien navire goto guila 26 e nder majje Golfe Guinée ko toon ka bifta taw biftino on navire ko sagataɓe joguitiɓe armée ji wonnoɓe nder maayo ne tawe hen tonuji jonɗi taw woni hen ko pétrole 16 mare ene taweteno e nder Makka sengiwi joolam jaɓeri paɗena to Vatican Rome Pape François gardiɗo Isa iyankoɓe ene tawe leeso mum to hôpital ɗum ko caggal nde o holliri oɗo dumuna kala omo jogui caɗele fofandu roi Charles mo Royaume-Uni ne tawe to Berlin lamorgo leydi Allemagne o jaɓɓama toon jaɓogal payodingal no fewi o holliti jillu makko ko jillu cehilagal e golle e ɓeydude jokkodiral hakkude ɗen leyɗele kala Brésil woni Bolsonaro arti e leydi mum ɗum ko caggal lebbi tati ɗe waɗi toon to États-Unis de Amérique caggal nde oɗo biteɗo Lula foolimo e sumgoji bannoɗi seppoji bannoɗi ha wonande galle présidentiel ɗeɓi yanede ɗum noon jeynon sababu heddademo toon warti e nder leydi makko ngam oɗo saha yidde tournude page dawrugol ha diwa o dummunna to Russie caggal wonande nde o holliti konguɗi makko musɗi faade laamu leydi Russie ɗum ko caggal nde Russie weyni laaɗi mum diwoje yanoyde leydi Ukraine nden noon wo doguino o ñawore duuɓi ɗiɗi e kaso ɓiyi ko debbo mo duuɓi 13 dañi nanguede ne tawe e juuɗe ɓen dadiɓe on mbiyeɗo Alexia to Sin to Russie keddorɗen ha joni wonande Amérique najo goto jaydiyanke nanggama toon waɗama garde à vue gam teskede ɗum
addi ɗum toon ko ñukkidade e nder leydi ndi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗena kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena